Rooman ko en suura 15 aya 13 yaaki 33. Bulus yiɗi yaaki gariiri Rooma. Ammaa jooni nden jottinmi kuugal am to bigeeje ɗe'e, nden nde duuɓi ɗuɗɗi emi haaɓi yiiki on. Emi yiɗi yaaluki to mooɗon carel ngel njahaymi Asbaniya. Emi yiɗi mballoyam mi yaha ton, gaɗa mi nanii belɗum joddaaki e mooɗon balɗe seɗɗa. Jooni bo mi yahay Urusalima ngam mi yaarana yimɓe Allah ballal, ngam tokkuɓe Yeesu gonɓe Makidoniya e Akaya. Ɓe nanii belɗum hokkuki dokke ngam walluki ɓe ngalana nder yimɓe Allah nder Urusalima. Ɓe nanii belɗum waɗuki non. Goonga to maɓɓe ɗum wartii bo yoɓuki nyamaande. Ngam to yimɓe naa Yahudanko'en keɓii geɗal nder fii boɗɗum ɗum Allah waɗani Yahudanko'en alkawal, nden e haani ɓe mballiraɓe jawdi maɓɓe. Nden to mi yottinii kuugal ngal, waato mi hokkiiɓe ballal ngal ɗum hawritaniɓe, mi nangay laawol yaaki leydi Asbaniya. Dow laawol am yaaki Asbaniya mi yaalay to mooɗon. Emi andi to mi warii to mooɗon mi warday e barka Almasiihu fuu. Bandiraaɓe am, ngam Joomiraawo meɗen Yeesu Almasiihu e yidde nde Ruuhu Allah hollata, emi toroo on mballeyam waɗuki do'aare naa seɗɗa. Tore Allah hisnayam daga juuɗe ganyuɓe tokka Yeesu gonɓe leydi Yahudiya. Nden toreemo o waɗa kooliiɓe Yeesu gonɓe Urusalima njaɓa ceede ɗe njaaranaymi ɓe. Ngam to Allah jaɓi mi waroyay to mooɗon nder belɗum ɓernde, mi siwtodo e mooɗon. Allah joomu jam wonda e mooɗon on fuu. Amin. Nder ayaaje ɗe janguɗen ɗo, Bulus e tabbitinana tokkuɓe Annabi Iisaa gonɓe gariiri Rooma niyya muɗum yaaki to maɓɓe. To ummake yaaki leydi Asbaniya, o yaaloya to maɓɓe ngam ɓe sumpotira, nden ɓe ɗoftamo yaaki leydi Asbaniya. Bo non no o wi'i nder aya 23 yaaki 24. Ammaa jooni nde jottinmi kuugal am to bigeeje ɗe'e, nden nde duuɓi ɗuɗɗi emi haaɓi yiiki on. Emi yiɗi yaaluki to mooɗon carel ngel njahaymi Asbaniya. Emi yiɗi mballoyam mi yaha ton, gaɗa mi nanii belɗum joddaaki e mooɗon balɗe seɗɗa. Gaɗa Bulus holliiɓe daliila ɗum waɗi, o heɓaayi yahiloyki to maɓɓe bo non no o waɗannooɓe alkawal. Nden o tabbitinani ɓe to ummake yaadu leydi Asbaniya, o yaalay to maɓɓe ngam ɓe ɗoftamo ko ɓe mballamo yaaki ton. Ammaa arande sey to o yahi Urusalima taw. Ɗume yarata Bulus Urusalima to ummano leydi Asbaniya ngam waajinki habaru belɗum? Aya 25 yaaki 24 o wi'i, jooni bo mi yahay Urusalima ngam mi yaarana yimɓe Allah ballal, ngam tokkuɓe Yeesu gonɓe Makidoniya e Akaya. Ɓe nanii belɗum hokkuki dokke ngam walluki ɓe ngalana nder yimɓe Allah nder Urusalima. Ɓe nanii belɗum waɗuki non. Goonga to maɓɓe ɗum wartii bo yoɓuki nyamaande. Ngam to yimɓe naa Yahudanko'en keɓii geɗal nder fii boɗɗum ɗum Allah waɗani Yahudanko'en alkawal, nden e haani ɓe mballiraɓe jawdi maɓɓe. Nden to mi yottinii kuugal ngal, waato mi hokkiiɓe ballal ngal ɗum hawritaniɓe, mi nangay laawol yaaki leydi Asbaniya. Dow laawol am yaaki Asbaniya mi yaalay to mooɗon. Emi andi to mi warii to mooɗon mi warday e barka Almasiihu fuu. Bulus e wangina ɗo daliila ko yaaratamo Urusalima woni, o yaarana tokkuɓe Annabi Iisaa wonɓe Urusalima ballal ko ceede ɗe tokkuɓe Annabi Iisaa wonɓe leydi Makidoniya e leydi Akaya kawritaniɓe. Ko waɗi tokkuɓe Annabi Iisaa wonɓe leydi Makidoniya e Akaya kawritani bandiraaɓe maɓɓe tokkuɓe Annabi Iisaa wonɓe Urusalima ceede woni e carel ngel ko e jaamanu ɗum waɗi hokkere e weelo kallungo nder Urusalima. Yimɓe kabda e torra ngam siya nyamdu. Ngam non tokkuɓe Annabi Iisaa to leyɗe ɗe Bulus waajinani ɓe habaru belɗum nani jurumɗum bandiraaɓe maɓɓe gonɓe Urusalima kawritani ɓe ceede ngam ɓe mballa ɓe. Ngam non o wi'i, to mi yottinii kuugal ngal, waato mi hokkiiɓe ballal ngal ɗum hawritani ɓe, mi nangay laawol yaaki leydi Asbaniya. Dow laawol am yaaki Asbaniya mi yaalay to mooɗon. Aya 30 yaaki 33 wi'i, bandiraaɓe am, ngam Joomiraawo meɗen Yeesu Almasiihu e yidde nde Ruuhu Allah hollata, emi toroo on mballeyam waɗuki do'aare naa seɗɗa. Tore Allah hisnayam daga juuɗe ganyuɓe tokka Yeesu gonɓe leydi Yahudiya. Nden toreemo o waɗa kooliiɓe Yeesu gonɓe Urusalima njaɓa ceede ɗe njaaranaymi ɓe.
Gam to Allah jaɓi mi waroyay to moɗon nder belɗum ɓernde mi siwtodo e moɗon. Allah joomu jam wonda e moɗon on fuu. Amin. Ɗo en nani Bulus e toro tokkuɓe annabi Isa wonɓe Rooma ɓe mballa mo nder do'aare gam fii 2 ko 3. Arande o wi'i, emi toro on mballeyam waɗuki do'aare na seɗɗa, tore Allah hisnayam daga juuɗe ganyuɓe tokka Yeesu gonɓe leydi Yahudiya. Gam Yahudanko'en ɓe koolaaki annabi Isa e mon nana Bulus na seɗɗa. Gam non Bulus e toro Allah hisnamo daga juuɗe maɓɓe. Carel ko Bulus ummani Urushalima bo non no nanɗen nder deftere kuuɗe lilaaɓe, ɗum waɗi ka wagginkimo to o yaha Urushalima gam bone e torra kalluka e heɗimo. Non bo ɗum waɗi nder deftere kuuɗe lilaaɓe en nani no Yahudanko'en ɓe tokkaaki annabi Isa nangiri Bulus e ngiɗi mbaramo, sende soji en ko taadiɓe teeti Bulus daga juuɗe maɓɓe. E non Allah joomiraawo hisniri Bulus nda ɓe mbarimo. Nden fii ɗiɗabum o wi'i toremo o waɗa kooliɓe Yeesu gonɓe Urushalima jaɓa ceede ɗe njaranaymi ɓe. Bulus e toro Allah waɗa Yahudanko'en tokkuɓe annabi Isa gonɓe Urushalima jaɓa ballal ngal o waddani ɓe. Gam Yahudanko'en e nefa yimɓe na Yahudanko'en. Gam non Bulus e nyuma nde yimɓe na Yahudanko'en tokkuɓe annabi Isa kokkimo ballal nga'al ɗum waɗoto Yahudanko'en ganya ɗum. Kanjum waɗi Bulus e toro Allah waɗa ɓe jaɓa ballal ngal. Nden fii tataɓum o wi'i, to Allah jaɓi mi waroyay to moɗon nder belɗum ɓernde. Bulus e yiɗi yaha to tokkuɓe annabi Isa gonɓe gariiri Rooma nder belɗum ɓernde, na nder mettam ɓeram. Amma kayto Bulus heɓaayi no yiɗi. Gam nder kuuɗe lilaaɓe en nani no Bulus yottori Rooma e haɓɓi ɓii fursuna. Ko nde Bulus yottake gariiri Rooma, amma na no o yiɗuno nder belɗum ɓernde. Gam o yahi gariiri Rooma e mo haɓɓi, amma fuu e non bo non no nanɗen nder deftere kuuɗe lilaaɓe, Bulus yiidi e tokkuɓe annabi Isa wonɓe gariiri Rooma, haa ma o waajinani ɓe habaru belɗum. Bandiraaɓe am tokkuɓe annabi Isa, ɗo e ekkitina en to Allah notaaki do'aare meɗen no giɗɗen, bo non no heɓi Bulus, to en gewru Allah joomiraawo e ɓuri anduki ko woɗani en. Gam non sey daroɗen e sembe nder imanu meɗen, en getta Allah en mantamo nder ko ɗume. Gam non emi do'o Allah joomiraawo wonda e meɗen ɗawta sembiɗinki imanu meɗen. Amin.